alhamdulillahi rabbil alamin oko ceerno Mansour Ba wondude e Adama Salif ɓurɗo andirede gawlo annabi e Khadijatou Ba alhamdulillahi rabbil alamin yidde annabi foli ɓenam wasde yiide mo yomni bandam sinnode wontino sago am wirnota komi fabudil sallu ya alal kamali allabi bahil jamali man hawa kullal mali qadruhu ma zalan nanu hengu addi jinnaɓe maɗi yumma ko aminata labbindo dine abdul ilahi ko bamum rasulu maluma aɗa timmi din o jibinago makka kala jam oroka sanamuji puka gam lewru din ɓurema dafandi heferɓe lundi kono non ɓe gandi aɗa gomɗi din silameje becca gamele ɗacca koye mabɓe kocca ñande wolde din nden dina yeyna jamnoɓe pewna salinoɓe koyna ha naati din l'islamo ɓamti kala gumɗo wumti holare lomti e walloɓe din nabinde royra ɓure kewɗe rokka kala yonde suka e bonnoɓe din jinneji ndidda doccote mberla sabu maɗa waɗira mbele fewa din allahu rabbi ya jule mahi aleɓe muɗum yinnoɓe din sahabaɓe muɗum ya humnu kala kal ya yurmo ceernam balliɗɗo din huɓol wojoli e fedde muɗum e lomtiɓe muɗum fewnoɓe din Jite sarafta al-Madina, marhaban ya khayra da. Jite sarafta al-Madina, marhaban ya khayra da. Jite sarafta al-Madina, marhaban ya khayra da. yidde annabi foli ɓenam wasde yiide mo yomni bandam sinnode wontino sago am wirnota komi fabudil sallu ya alal kamali allabi bahil jamali man hawa kullal mali qadruhu ma zalan ma kala hunde tagira gande fo sabu ma dandanyira sabu ma hayje ilijifira sunina kala ganjo dine nyande peja dine joki nyande he soroji puki mannan nyande he oroki bindidi gaddo wotine Mustafa anadangar di timmal horende ene mofti gandal redundo ine sawi ballal yidde o koy bengde tine yesongo ɓuri lewru nurdude bandundo ɓuri nage jalbude yidde o woni hunde himmude himɓe ma koko lewde dine gillimen yo mawne annabi kimmanen ñemtinde annabi teddinorgal men ko annabi ɗoftoɗen labbindo dine jiɗɗo annabi jango sumota lundinoɗo mo jango danata
ñemtinowo mo jango hulota ñade he woni ñalgudini Yidde annabi foli ɓernam wasde yidde mo yomni ɓandam sinnode wontino sago am wirnota komi fabudi sallu ya alal kamali alla bibahil jamali man hawa ceerno mansour ba wondude adama salif ɓurɗo andirede gawlo annete With Green Up Production.